kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurna. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama on juurama ko dañde tigui weltare huccide mon min goy wadde e kala e saaha ACTU people mi arti noon gam weltinde mon mi yewnino mon no fewi mbaɗa andi kadi on jewni kam kono ko min ɓuuri bandiraɓe taɓiɓe kala e saaha ne yeɓa Piindi TV woni caméra o ko monsieur Sow ɗum noon anje hen garten mbawen yañade ko ganda ko woni people aji ɗi ene jeeya hande ko min jogiri alde woni ko ganduɗa ko woni on sakata gorko tomateɗo wonde tigi kañum tigi yuppi likkidi Ousmane Sonko ha saabi tigi wonde ene wiye wonde état de santé makko yarani noon on kadi suuti kongi mamin gartan e holko haali ɗum noon to ɓe ganduɗa noon woni hoɗɓe to Médina ha wonɓe to mairie Médina beltaki hay saha goto ko ganda ko woni non ko collègue mabbe oɗon waɗa ha rutti joomi ko e sanga hoccindiral ɓe ganda non woni Ousmane Sonko e Mamba Niang woni le 16 littoraji leydi Sénégal won hen ɓe ganduɗa beltaki hay saha goto saabu non won hen tumamuya guettaɗo fawade e dow mabɓe ha saabi tigui ɓe mbaɗi non kuccindiral e jaydi yankoɓe mamin gartan mon hen e ko holɓen e sipiroɓe joni joni wonata semi jihi to alifal garten tigi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum noon ko sona tigi teska to ganda to woni to fan.e duttugol jomum mo ganda non woni maire mabbe hono mo ganda woni Balla Samb non keppinor no fewi to ganda to woni to point e wala min biya fan.e ko mo ganduɗa non liggey makko no matini to no fewi ballal mo kadi e kadi wallude kadi jeune wonɓe toon ɓe konko maire o holita tigi non ruttima e joomi ko woni sunare mo ganduɗa no mus no fewi ha yani to ganda to woni to kala mo ganda ko politicien saabi tigi non duwa waɗama fewde e famille makko sen jokki people aji ɗi koko ganda ko koko waɗi polémique no fewi woni noon hoccindiral noon Ousmane Sonko e mo ganda woni Mamba Niang jeudi 16 mars woni lewru gonaɗo e sanga nde ganduɗa non sukaɓe no mbaɗanno ko ganda ko woni manifestation koɓi ko ganda ko woni osanji hay station ngaji kono kadi non heeɓi non dajjide won hen ni e butikaji ne nawe jawdi jeɗene saabi tigi non wonɓe nder leydi Sénégal hay goto yonnani ɗum saabi non on huccindiral hakkude non o mo ganda woni Ousmane Sonko e Mamba Niang ko tuma muya mo Ousmane Sonko fawi e Mamba Niang e alhaali Prodac kena tonno e 14 milliards mo ganda wi tigi non Ousmane Sonko waɗama hen épinglé ɗum saabi tigi non Mamba Niang waɗi plainte fewde makko gam non o addu ko ganda ko woni justification ngaji e ɗiɗon kongi kono yiyama non e oɗon huccindiral non sukaɓe ɓe ganduɗa non nana bellono kaaje ɓe ganda woni daɗi ɓe gam non hoto ɗum laato saabi no tigi non o mo ganduɗa non ko pros e maire mo Médina hono Bamba Fall ko Doudou Fall non ruttime e joomi ko taw non ala ko saabi ɗum so wona ɗon ko ganda ko woni ko sukaɓe mbaɗanno ko ɓe ganda no woni famille Doudou Fall ɓe gollitinoɓe noon jaltino gam wadde noon yonnani hay saaha goto ko sukaɓe mbaɗi ko kono noon ne kollita tigui noon hewɓe wiyoɓe Doudou ko nervi ɓe kolliti wonde Doudou wona nervi ko golotnoɗo to ganda to woni to mairie o kono kadi noon omo wonno ni élément e ko ganda ko woni
Medina TV Nouvelle Vision so tawi non yimbe jihi ton ni ma yi ko ganda ko woni natal mako ton e golle mako payodinde dum taabi non e be biya non e be gaccirta dum non e be jidi ko ganda ko woni non laal wadi hen liggey mako sabu non o dari non ko gande wadde défendre ko ganda ko woni golle mako ko don tigi non sukabe dari non yetti ko ganda ko woni kaaje berlimo haw rutti e jomi ko sen jokki pipo laaji di ko sakata gorko Timothée wonde tigi konko tigi non wadi versé ko ganda ko woni liquide e Ousmane Sonko ha sabi wiya tigi non non cellal bandu mako yara non habe ngaawo ko ganda ko woni évacuation tiagal leydi kono on sakata gorko non innitir to ko yarga si o jeya ko to ganduɗa to woni to sali konko non yarga si non on kuldi hoccite ko ganda ko woni non enquêteur udi omo hollita tigi non konko wana nelado hay saha goto ko ganda ko woni non ko membre e Pastef kono kadi ko hollitama tigi ko non ko ganda ko woni superviseur en sûreté to AIB obe kolliti tigi non konko yarga si non natal mako no yaltine partout konko non wiide mako non wonde ko jano tigi ngam dusede ko ganda ko woni leader mako hono Ousmane Sonko nebe ngari habe getti to ganda to woni to Mahmouz ko non tigi non dari be non cierdi ko ganda ko woni cortège be galtini Ousmane Sonko e wiide mako yi non Ousmane Sonko tampi on sanga no fewi ko ganda ko woni gazuji lacrymogène belet no di sabi no tigi non o jetti ko ganda ko woni fular mako on mo ganduda non wonno ko vinaigre ko kambe non sukabe kewi hutra dum ngam non gazuji wasa tampinde men ko nen tigi non getti on fular o toccido wadi dum e kine Ousmane Sonko leader mako ngam non walludemo e didon gaz hade tampindemo kono na way non tuma moyeji ngummoro bangyo bam no wiye tigi non ko ganda ko woni poison walla non ko liquide mo ganduda hay goto fama dum yuppaye mako ngam non addandemo cedele konko non holiti non dum umminani mako umminoma tan ko wallude ko ganda ko woni leader mako hono Ousmane Sonko sen jokki people aji di won hen e sipirobe woni mberudi beltaki hay saha goto ena hen site papa sow e mo ganda woni Zarko kambe tigi don bada accusé wonde o mo ganda woni Amadou Sall woni bido président de la République du Sénégal son excellence monsieur Macky Sall kanyum tigi non tottibe kalis e won hende mairuji wonde don yebe yewonbe ko ganda ko woni nerviji sabi tigi non be kuccindiri no ko ganda ko wondi jayndi yankobe o mo ganda woni Zarko wiide mako non dum ko ne wonani dum de ko wadi mon sokende tawno konko bido leydi Sénégal timbu fon gandi o anda tiahano boyi dannade so tawi non o darimo o darani ko ganda ko woni leydi mako kono non kabe tumi ko ha tenti o mo ganda woni Tunkara woni membre Pastef mo ganda woni ko ciaggal leydi tumi fawi dum e dow mako dum o yonnandum hay saha goto e wiide mako non hay goto yobani mo kaas hay goto tani mo hay batte ngam non o ƴeewo nervide wi non konko leydi Sénégal o wiidi te tan leydi Sénégal o habanto te ko do darata ko ngam non ƴettude yimbe wadbe ne piye be ganduda non ko daribe na kucindire be ganduda ko bibbe leydi Sénégal nam ngam ne findire mabbe dum non odon information wodani hay saha goro dum sabi tigi abe kollire nyenyere mabbe e on alhali ko dum wonno kamin tongonno moni people aji men hande min tottomo rendez-vous ko boyata se weli jomirado on jarama e kettugal musse so wonno ko ganda ko woni caméra o ali falto technique do yeso halinde fanjay gido mon on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngur